bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe to mbawɗon wonde ene mbawɗon wonirde yo jaam Allah e kisal woni meɗen en jetti Allah jomiraɗo en jetti nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen en jetti kadi dendagal serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe yeɓoɓe en kala e saaha wonɓe hôpitoji ɗi en calmini ɗumen en duwimo nde Allah rokkata jaam wonɓe e kasoji ɓe kadi en duwimo nde Allah yaltintaɓe toon e dow jaam ruttiɓe kadi en duwima nde Allah yurmoto yaafo nde wonno enen foof garɗen tan ko yaade bandiraɓe fulɓe wonno ko dingiral pulaagu kala saaha en ɗeɓino wayrude ɗo seeɗa kono ko jaam tan wonno ken yanoɓe jillo to leydi meɗen Mauritanie wadde bandiraɓe hande en jottima ɗo jonde yewtere meɗen e dawal gongal eɗen gondi hen kadi e kaw meɗen Dono Sampathe Diallo ɗum noon kaw Dono calmina bandiraɓe. bandiraɓe on calminama on juurama on jaranama on jaɓɓama ɗo e Piindi TV no wowi waade ni ko noon tigui wayi garino min jooɗo min kuccidira e mon min gaddana on komin cikkata ina ɓuuri welde on walla no ɓuura fayidinde to moɗon ha mbawon hen hebde ko ɓeydata on to banggue famde walla banggue andude ko musidɗo moɗon Dono Sampathe noon on calmina bandiraɓam yeewoɓe tigi machallah bandiraɓe fulɓe no wonno mbiɗen ko dingiral pulaagu kala saaha oɗen gadda ɗo toɓɓere nde mbawɗen yewtude en jarnima kadi dendagal bandiraɓe yeeɓoɓe en no wonno ko onon dokki min doole hamin cuusi wawde jooɗade ɗo hande kaw Dono hande eɗen goni ɗo e actualité no wonno en jawti joni indépendance Mauritanie kono nde indépendance Mauritanie haala fo eɗen ciftora ko wonde nogas e jeetato ɓiɗɗo pullo baranoɗo holko kalɗa e ɗum ɗon? eywa ɗum kam ko no mbiɗa ni ko kañum joli ko woni joljole muɗum koye saaha muɗum gonɗen eywa Mauritanie leydi ndi wonɓe sababu ha pecci e welam leydi ndi to banggue jeytare nde jeytare Mauritanie eywa nogas e jeetati novembre wonanno tan ko weltare ɓiɓɓe leydi ndi foof jala ama waɗa ko weeli ɗum eywa yeehi noon ha wone mabɓe ɓe Allah waɗe ɓerɗe mumen bonɓe walla waɗe ɓerɗe mumen haqqillaji mumen puyɗi e ɓe ndewi fijde ɓe ndewi wadde ko welata pittare mumen e bewre haɓe bonni inde leydi maɓɓe so tawi yimɓe ne mbiya ne belto ñande weltare a ƴetti pittali ɓiɓɓe leydi ma jeeyaɓe e leydi walla jeyɓe leydi a tuɓima hen nogas e jeeyatato ha tollodira e ñalawma foof wadde ɓe dañi hen neɗɗo goto eywa ñalande nde ko nogas e jeetati balɗe ɗe ko nogas e jeetati hawruno ɓe ƴetti nogas e jeetato neɗɗo ɓe mbari ɗum ɓe mbarani kadi gujjo ɓe mbarani saya ɓe mbarani toñowo ɓe mbarani garɗo koɗo immiɗo caggal leydi ala ɓe mbari ko ɓiɓɓe leydi ɓe mbari kadi ko dadinoɓe darade kam gam ndimagu leydi ɗum waɗi ɗum wadde hunde jasde hersinide musde so tawi ɗum famminama onande aduna o foof opinion international so faami ɗum tawata koɓe yimɓe daɗaɓe to banggue pinal daɗaɓe to banggue haqqillaji ɗo aduna o yarata ɗo ko wiyete haqqi aade ewa ƴetta ɓi leydi ma mo ganduɗa ka dadno ɗum ar faabo leydi ndi ɓe jaaɓi ɓe goni sagataɓe worɓe ɓe dadi ɓe kaɓa gam hakkude mum e añɓe gam leydi ndi heɓa hoore mum jeytare nde labta hoolare wooda jagga e ɓen noon joni mbara ñande jeytare ɗo ko fergutere ɓurde jasde ɓurde mawnu ɓurde mettude ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe wiyeteɓe raneɓe ɓe mbaɗi dañi e ɗum noon ɓe ganduɗa kadi gari ceppi ñande hen rewɓe ɓe joom galleji mumen mbarano walla ɓe ɓiɓɓe mumen mbarano sukaɓe ɓe jinnaɓe mumen mbarano sagataɓe worɓe wondunoɓe waranoɓe ɓe Allah dani ɗumen warede ɓeɗo fof so gari cettini ciftori on ɗon ñalawma en jaahiɓe ko noon tigui waɗete oto ɓe gaccu ha ñande noon
leydi ndi yiiti hoore mum wonde oɗo bone ko bone mbo min mbaɗi bone mbo leñol amen waɗi e nder leydi ndi eɗen ɗaɓɓa yaafuya sen yaafima on saha waɗanoɓe ɓe so jaafima gassi eɗen mbawi on saha ittude ɗum wonta hanti weltare sabu neɗɗo ko waɗa foof e muñal ko Allah yamiri en muñ e yaafade kadi koko ɗaɓɓa kala neɗɗo so yaafnama mira yaafo ɗum kadi na ɗaɓɓa kono yo taw ko ɗaɓɓiraɗo yaafamuya o yo taw ɓerde mum no wawi yaafade tigi machallah waɗi fayida ha no fewi wadde dendagal waranoɓe ɓe kadi en duwima nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe toñangue kadi en jiiɗi la ɗum ɗo ñawore waɗe nde wonno warde ko fotino nogas e jeetato sagata goto kadi ko daɗaninoɓe leydi ndi daraninoɓe leydi ndi ɗum ɗon ko hunde fonde daranede ha no fewi en eɗen dutta ɗum ɗo eɗen denda sunare dendagal bandiraɓe ganduɗa kureji mumen mbaranoma hen dendagal mo ganduɗa ɓiyum jinnaɗo muɗum waranoma hen walla ɓiyum eɗen denda e mabɓe sunare nde wonno mbiɗen ko maayo wona keerol Sénégal e Mauritanie ko hoore wotere hay goto wawa serdude ɗum wadde hande kaw Dono gartuɗen ɗo ko yewtere meɗen wonno ñandete wonto kannuɗen ko hakkude ndema e gaynaka ha joni en jaltani nden ɗon toɓɓere nde wonno caɗele ɗe ina keewi hande to fuutaji men walla caɗele ɗe ina keewi to leyɗele meɗen hakkude remoɓe e aynaɓe caɗele ɗe ina keewi te hanki gonka meɗen hanki e gonka meɗen hande serti ha no fewi eyyi gonka men hanki e gonka men hande serti saabu waɗi ɗum won bonnuɓe gonka men ɗo pinal men e neɗɗagal men yaratno won arɓe jiiɗi bonnude ɗum woni hen kadi bonnani en tawi ganda ko bonnanta ko koye mumen tawi kadi ko ɓiɓɓe men ɗon kadi no foti teskitede nde jaaɗen ha naɗen diine islam natande men nde yiyande men nde ɗum haalat ɗum tan saa foof yiyande men e diine nde loyi no feewi wonko nde bonnani men ko diine arno ko wiyete ko diine en ƴetti diine o e pinal walla diine e leñol nawduɗen eyyi ɗum noon jagguɗen ha laaɓi addani en noon ardinoɓe diine ɓe yidde eggude leñol ngol jaaha gontoye leñol gongol ngam yidde annabijo o kono noon ina wawno yidde annabijo o taw kadi ne jiiɗi ko e mumen saabu annabijo o ari haalaniɓe yidde jeeyi mum koye gonɗinde Allah jeeya walla ko hubbul watan min al iman ɗum ko hunde nde helmere haalande toon wadde so ɓe ponno yidde hoore mum nde ɓeyduma ɓattade Allah ɓeyda tinnude ɓoggol tin hono wiyeteno ɓoggol jaɓgol e gonɗinde e wotoɗinde Allah ɓeydo wadde so andino ɗum etotoɗa ko yidde hoore ma nde wona wiide aɗa yiiɗo e goɗɗo o saabu toon wiyaka noon yid arabeɓe gam Mouhamadou Arabi welma e won juulɗo ɗum wiyaka kono noon yidde jeeyima o ina suuɓa hen ɗo fuɗɗima ustude men wiide ne eggaɗa wonno yahata jeyaka en gona arabeɓe en gona safalɓe wadde kono ƴettirɗen ɗum ni daroyi hanti ha wonti haqqillaji mumen jeeɓata tan ko ɓen kala ko jeynoɗen ko woni ko jeyɗen ko jawɗen ko men ko jawɗen ɗum ardinoɓe diine ɓe jeehi ha mbatti wiide minen min gona fulɓe komin ɗum ɗo ngam sababude won hen sababuji baɗanoji ɗi won hen kadi ɗi ganduɗa banggue jihadi filñitare Fouta wannode nde ko hakkude ɓiɓɓe fulɓe ɗiɗo ɓe ga ko walare wonde diine ɓe ga ko walare lawakoɓe wonnoɓe nder leydi ndi tawi kamɓe koɓe ɓiɓɓe fulɓe kamɓene watina koɓe tumodira ɓeɗo ko aynaɓe ɓeɗo ko sernaɓe ɗon guila toon fitina bannoɗo o way kono ko ɗon fuɗɗi hanti feccude yimɓeɓe ɗon fuɗɗori an ko ɗo keɗɗa o ko ɗo keɗɗa o ɓuuri daraja o ɓuuri towde walla o ɓuuri teddude watina hanti ɗum ko ɗum
addi yimɓe heewɓe egga kadi e cuuɗi mumen gonno ɗi walla kinɗi mumen gonno dogana nde to hinde lawakoɓe nde hanti nde ari kayre woni lawakoɓe kayre kadi woni lawakoɓe banggue diine ɗon addi ustodiral min ɓuuri kaari hanti woni kinɗe ɗe goto fof yiiti hoore mum goto fof natti yidde e resodirde o ga walla wondude o ga wondi yoware hakkude mumen ɗon ko firgutere jooɗoygol almami Abdoul Kadir e nder Fouta ɗo waɗi hanti hunde lurdude e nde Cheikh Souleymane Baal adduno nde kañum on toon adduno ko neɗɗagal woni ko e andude sa jangi e andi a nunɗi a woni pocciɗo aɗa ardine oɗo tan foti ardade yimɓe ko oɗo foti teddinede ɗon ɗo emo dañi ngal ɗo gueɗal suudu hinde nde o jeeya lawakagal yo goɗɗum kam haali wi ko yen goppu ɗum yaaha eyyi ɗum ɗon noon wadde so almami Abdoul Kadir arino kayne tan wayi ko Cheikh Souleymane Baal wino ko nden jaam o yawanno dañede nden kinɗe yagal ngal wata ko naw ustoto seeɗa e men jaggen leñol ngol jaggen neɗɗagal ngal o wino ngal nunɗal ngal e gandal ngal e peewal ngal poccugol ngol nden jaggen ɗum jehen wallahi e ɗo fuɗɗi addude caɗele wonti hanti won mecce ɗe meccata mbaɗa kono joñaɗo mbaɗa kono ustiɗo seeɗa ɓayde ko ɗum mbaɗata a jiidani oɗo ko kañum woni ɓurɗo teddude so darima tan jogoto e maɗa yaware eyyi jogoto e ma yaware eywa ɗum fof ko de waade noon ɓe koddigal ngal ganduɗa ko gostodiral nafooje an aɗa andi aɗa jangi diine aɗa wawi diine mi itta ɓiyam okkuma aɗa janginanami walla mi ƴetta neɗɗagal am diinami hoolo mi rewa caggal ma aɗa holla min dewal Allah wadde mbeɗa jogo gueɗal tan mi heɓa ngal min jeeyi mi adda mi okkuma ngam weltindema sabu ɗo keɗɗami ɗo goɗɗo ko ñeeño ko gollal mum ko ñeeñal fewde ñeeñal ngal weltono mo ganduɗa so dokki yeru labbo o seha laal joɗgal seha ɓiddugal rondo ɗum joni nawana gaynako ɓirowo o on e hoore mum yiya ɗum ɗo e weltare ñande wotere jooɗo ha ñande wotere tan ara yaade wuuro so huma ngaari walla sogga ngaari mum ara wiya labbo ngaari ma nani walla nana labbo no heeɓi diftade wiya ɗum nani baylo o kayne jogo mbo gilli e cehilagal gongal hakkude men won hen ko ɓe ganduɗa gila koddigal hay foof en mbayrodiri kono eɗen mbeɗa andi no mbaɗa e mamiraɓe no mbaduno en mbayrodiri mi bettirma ummade ga tan mi ara mbeɗa addanma ko ñeeñal ngal tafmi pewdumi ha yooɗi gaddanmi joom suuduma walla an e hoore ma ko kaɓirɗe ɗe kutortoɗa gaddanmami weltare nde mawno wonne hotto ɗum teddina ɗum ñande wotere on daña gueɗal itta e annene doole ma keedi ɗo jaaha tottoya ɗum ɗum wonno ko mahno leydi men Fouta kam wonno ko sen mbi Fouta tan ko ɓurnode nde ñiibde ɓurnode jogade ñiiɓal e guure muɗum mawɗe pattamlami ha addi sa yeehi ha ɓiyam yiiɗi ɓiya so en dokkodiri ha gasi en mbaɗi ko mbanno en jiiɗi noon joni noddude wuro ngo foof teddinira ɗumen enen foof ndennata tintinaɗo ndemowo o adda gawri mum ɓe hen cottanno ni ha mbaɗa ha wona cengle ɓe hen mbaɗa ha wona condi gadda e galle he goɗɗo yahto addoya ƴangal walla palal walla hunde nde ganduɗa ina heeɓi fewnude galle o addoyta ko mbiɗen koko faati e meccal ngal o meccata ngal ko cubballo o adda cakkude on wonno hakkude men sa ari aɗa yiiɗi taccude mi itta mi ara mi taccinma tawa hay hunde mi yoɓnakima mi itta haajam foof hande ñanden haajuma mi taccinami haljita ganda e hakkille ma ko jiɗɗa mbaɗanami sa waɗanina kadi ɗum addanumi ɓuuri weldemi tan ko wonde nde mi ari mi wallima nden neɗɗo e men foof yiiɗi ko wiyede wonko waɗani bandum eyyi sehil muɗum wonko waɗani ɗum mi daranimamo ñalade ma ɗum wonno teddugal men ɓurgal mawɗum en ɗaminaki hen ngaaluji ɗi walla goɗɗum ɗum
eywa mbiɗen noon so tawi ɓiɗɗo o en nanodiri hen wiyama dewgal ngal na waɗa wuro ngo fof ummoto aɗa woni sagata gorko dokkoteɗo debbo o walla an sagata debbo dokkoteɗo gorko o a yii leege ɗe fof ballal mumen ummima toon kamɓe fof ɓe gaari e galle he ɓe mbiya yoɓe mahan jomum huɓere walla kam hay sinno ko tiba no mbiyate ni ɓe hen mbiya bulugaru walla ko way noon mahe wuro ngo tawa yiiɓoɓe ɓakke ɓe addoɓe looci ɓe addoyoɓe kuuɗi ha suudu ndu hunde ha fof ha timma ñalande ñande dewgal ngal waɗata nde ɓe gadda kosam ko ɗum jogui ɓe gaddo e gawri ko ɗum jogui ɓe gaddo e leɗɗe ko ɗum jogui goto fof heeda banggue mum enen fof ndenden aɗa yiya goto fof e kinɗe ɗe walla goto fof e leege ɗe goto fof addi gueɗal muɗum e dewgal ma he wadde dewgal ngal a jeeyangal ko minen jeeyingal minen dokkuma debbo o nde jaaɗen noon ha ittuɗen ɗum wonti ɓiye ko an tan jeeyi mi suusa ɗum wiide hay hunde tawi hanki no mbiɗen ni ɓi toroɗo gonɗo to wuro to demowo o ina woni e nder wuro muɗum ina jogodiri enɗam e gaynako o sehil mum ummo joni na ngabba jeeri ha hawra e aynaɓe ne jeebi jawdi mumen ne pija walla leeli yetto waɗa loocol sirlu jomum wi ɗum jawdi ma nani majjoye wata jawdi ma bonnoyde guese walla wata jawdi ma majju ummo a suusa haaloyde mbiya ko baba kaari fii kam saabu bama ɓeydante ɗo woni enen ndenni ɓinguel ngel eɗen ndenniguel ha ngel yonti waɗande dewgal en mbaɗaniguel dewgal ngel heɗotono jinnaɗe muɗum addano e debbo tawa no yiɗi walla andani yidde nde kañum andi ko yiɗanama ƴetti dewgal wonno ko yidde e yiɗanede e yiɗede ɗo tan dewgal woni o yinma o ko an yiɗi ɗum walla o ka jiɗanaɗo ɗum dewgal noon banggue gilli ɗi kañum dewgal kañum gilli hay so ɗi mawnani so tawi iɗi gondi e enɗam ɗi gondi e yurmede ɗi gondi e teddugal so yeehi ha ɓooyi tan gowka arat gowka kan fotoyde ko wiyete ko gilli ha watana ko ɗum gilli gowka ka par ce que ardude ko yurmede ɓinguel nguel ari tumbima hakkude moɗon yeehi ha ɓooyi hunde nde hay sono wona gilli mawɗi ina heewi barke saabu waɗi ko needi waɗi ko netade waɗi ko jaɓanɗe jinnaɓe muɗum ɗum waɗi noon nde ɗum iwi nde hande ƴewtama no fewi dewle men ceerle keewi ha ɓurti wadde somi ɗeeɓi famde addi caɗele ɗe walla yimɓe sertude nde ko nden ko sa dañi ɓiɗɗo ko yimɓe foof ndendi e joni noon sa dañi ɓiɗɗo ko an goto wadde ko needi ndi hande woni ko firti gonka men needi ndi woni ko firti gonka men ɗon hande woni hanti ɗo ne'anoɗen ɗo eɗen ndendi enen foof eɗen ne'a weeɓani kono en mbawat ɓayre ko enen foof ndendi joni noon ko min tan neyata ɓiyam a suusa ɗum a suusa wiide hay hunde joni noon pine goɗɗe neediji goɗɗi ummima caggal leydi gaari naati men ɓenne kadi eɗen jogodiri e mumen gueɗal gongal saabu ko an sara en ɓe pinal mumen hande yahata e aduna he enen ken salinoɓe ɓe banggueji foof calima diine mabɓe en calima pine mabɓe en calima hay waddude e mabɓe maslaha eyyi saabu kamɓe noɓe garduno ni enen en gardetake ɗon ar tan lel dande mi yaɓɓa enen en gardetake ɗon ko noon Allah tagri men noon ɗo foof ene joguino Allah tagri ɗum kono noon so tawino kadi ene yaaduno kadi e juɓɓudi jewtigal no fonno wodde hakkude men e arɓe ɓe en mbaɗani ɗum joni noon ɓe gaari ko mawɓe men mbino soɓe gaari nangue mabɓe so ƴelletima timata nangueji ɗi foof heddotoɗo e aduna he ko nangue mabɓe ɗum en jottima ɗon kamɓe koɓe tottuno ko gandal gandal kañum kam huufi aduna o foof wawi ɗum joni noon ngal gandal ɓe dewri ha ɓe pooli yimɓeɓe to banggue ngaluji so banggue gande ɗe eywa wonti hanti enen foof en gonat sen pini e soɗen ɗano seɗen pini eɗen jaaha foof eɗen e nder pine mabɓe ɗe e peeje mabɓe ɗe wadde nden ɗon feere e nden ɗon ɗumɗe ndi luurodirde ko gonnoɗen ko addani men caɗele ɗo calina ɗen ɗo en natti wawde salade ha joni en jaɓani kono noon jaɓtorde tawa tinani jaaɓi ko ɗon jareten
en jabtori taw en tinani jaɓi ɗum waɗi no muusi en jaɓi kono en tinani en jaɓi wadde somi ɗeɓi famde ko needi ndi ngakki ko ɗum saabi hannde ha yimɓe donki muñodirde ha wargoji ɗi mbawi arde hen ɗum kadi yeehi ha yetti woni ko mbimami ko nde ɓe jeehi nde ɓe tawi en no gurduno ɗen neɗɗo anduno e meɗen ko remata koko dagui ñamata koko dagui kadi ko kañum remata ɗum kañum jeeyi ɗum kañum aynata ɗum ko kosam muɗum ɗam itte naggue muɗum walla gue koddijo muɗum joom naggue gue itti okkuma ɗum ñamata gawri ndi annene gawri ndi ko gawri koddijo ma on ɗon ndemnoɗo kayne ko ɗum ɗon ñamata kañum okkuma walla ko an waɗi jawdi ma keɓɗa e dow fijirde e jaleɗe a jamfaki a wujjanani ɗum a waɗani hay hunde ndolago ala hen nde o ittata okkuma nde ɗine jogui hen weltare mawde joni noon ɓayre en natti jabde hay rendude sukaɓeɓe en nattata kadi jabde rendude hay jawdi ndi wontata somi ɓattima jawdi ma tan a mettinat a nattat yidde yomi ñamane eywa ɗum ɗon noon so yeehi ha yettima ɗo gonɗen ɗo hande sukaɓe batti ñamde ko ganda ɗo ɗum jeeya ganda ko ɗum woni ha naati en ñamde drogue en simmade simmeji ɗi ganduɗa de joguiɗen needi nde en kaɗano cuhlel simmade so simmima tan simme mo ganduɗa aduna o fof nan simmo wiranata hakkille watta hay hunde kono hay sinno ko tisani a wona tisaniyanke tisani kam ari haaɗi simme kono hay sa wona tisaniyanke aɗa haɗa simme aɗa heeɗi hoorema simme sa naati wuuro aɗa simmo yimɓe jaɓata yardude ma ɗe jarɗa fof yimɓe lawƴe ne hersini ɗum addana jomum en rentade woppude de ɗum yeehi noon ha wonti an tan goto e ɓinguel ma ɓinguel ngel so yi kam hulata kam min suuɗata saɗa suuɗo foof en tan natta wawi wadde hunde kono so tawi an cuuɗoɗa tan ko neɗɗo goto so maayi walla o ɗannima walla o ala ɗon walla an e ɗannima serte makko a waɗat wadde wona on fonnama woppinde ko hakkille e neɗɗagal e hollede e ɗum bone e ma joni noon de ɗum nattuno simmeji ɗi gari bonni hande yonta men ɓuuri hande bonnude men foof on façon o woni ha wargoji ɗi hande keewi ñabbuji ɗi keewi sukaɓe na maaya taw waɗi ɗumen ko simmeji walla jarameje ɗe ganduɗa ɓe ganda hay ko ɗe goni hay sinno ko sangoruji pewneteɗi e leyɗele kono annasaren pewdanno ina jogui ko mbawɗa hen yarde tan tawa ni hay mandilde nde mandilta e tawa kadi boom ñawnatama kono kamɓe koɓe pewndata ko wonno wona ko immi e juuɗe jomumen laaɓe fewnoɓe bonni ha boni ɗum waɗi noon rendo ngon toon ina woodi añɓe mumen wonnoɓe ɗon natti ummade mbiyana kaɓoya e mumen ni par ce que sa tawi ko jinnoɗa e neɗɗo o ko aɗa yiya ɗum nani wara hoore mum nani majjina hoore mum nani lepto nani waasa eyi ɗum kam ɓeeɗo yettude Allah wadde e ɓeeɗo addude tan a toto ɗum waɗi noon ittoɓe ɓe drogue o ko wiyete bulfaale en ɗum en ittata nawata sukaɓe to ko ɓen poti haɓede ɓen poɗɗen habde ha laaɓa hade meɗen arde ɓen ɗon ɓe poɗɗen habde wadde Fouta on sen ɗeeɓi famde hande ko harmeji jeeɗiɗi ɗe gonnoɗen ɗe ko ɗen goni hande ɗe ñamtuɗen wondore ko ɗum addi caɗele meɗen nde wonno ko ɗum ɗon en gonnoɗen koen gujjata en penata en jamfotako te ɗum ɗon fof hande ina heewi meɗen ko ɗum saabi hande ha wargoji ɗi mbawi jeeyde hen hol tigui ko addi ɗum ɗon wonno joni eɗen kalɗon miɗa no wonno wargoji ɗi sen ƴeewi wargoji ɗi keewi Mali ɗo no wawi taw ɗum ɗo ko heewi hen boni ko heewi boni nde wonno kadi guila nde haare nde ari Mali ari kadi leyɗele goɗɗe guila nden fuɗɗonoma yewtede nde wiya yo haale nde wonno Mali e Sénégal ina ɓadodir te kala ko heeɓi koddiɗo ma so nattani toon tan so rentaki anna heɓat e holko kalɗa e ɓen ɗon walla holɓe ganduɗa darinoma hen tigui gam haɓanade nden ɗon haare hakkude aynaɓe e remoɓe aɗa andi kanjum eɗen jogui mbaadiji ɗiɗi ene woodi hen mbaadi ko hakkude remoɓe aynaɓe tigui no mbiɗa ni kono woni hen mbaadi ko hakkude hoddiɓe ɗiɗo fullo o leñol men ngol e hoddiɓe men ɓe eyyi hoddiɓe men ɓe koɓe husnonoɓe men koɓe wutannoɓe men ɗum no wodno wuti noon toon wodno won gueɗal ngal jomum jogino won mbawa kako jogino wonɗo heedno cuusal mum jogino won gardugol banggue diine woni anduɓe andinoɓe jibinanno waliyaɓe kamɓe heblanno sernaɓe koye leydi men jangateno koye mabɓe jomum en keeɓi ɗum nden yitere jomum ne ƴewre ɗum sa naate nokkuji mumen ɓe gañiruma ɗum
taw hay hunde to na ɗum tan wallahi eyo gueɗel keddigel ngel anasara en nde dari ndena mbaɗa kaɓɓina kaɓa men enen en jaɓano kamɓe fof e heddinoɓe fof jaɓini calogol mumen ko calogol celgugol sabu ko neɗɗo goto tan ummoto daro wiye nani habto nani haɓa e tubakoɓe ɗum firtani hay hunde hay nokku jomum yahaya joni noon enen to hare nde ko neɗɗo jibinaɗo kañum ni jaɓani ɗum wona gayi kaɓoyɗen woni ɗon min komi jaɓani oɗo gonɗo e yeesam o firtani e yeesam hay hunde mi sohlanimo ko ɗum waɗi sen ƴeytunoyi ɗum tan en tawat tubakoɓe ɓe gardi ɗo ete leydi men Sénégal gonkuɗen famodirde maɓɓe ɓe tawi en jaɓani fimde maɓɓe nde ɓe jeeyi nde Cameroun wona enen ummi gayi mbiɗen fulɓe Cameroun ɓe caloɗe annasara en ɓe nani gara ɓe gadda diineji maɓɓe gadda fine maɓɓe caloɗe kono ɓe tawi ɓen heli sari nde ɓe ummoti toon ɓe garto e gayete leydi Ghana walla ɓe garta e Nigéria ɓe tawi ɓen kadi ko jaɓani nde ɓe ummi Mauritanie ɓe tawi ɓen ɗon jaɓani nde ɓe jeeyi guine ɓe jaɓani wadde wasi jaɓde nde ɗum ko juɓɓudi walla ko hunde nde Allah longginno e nder pittali men hila ko ɓooyi famɗen ɗum nde ɓe gari nde tawi en mbawa jaɓande ɗe ɗum ɗon ɗo joni sen laaroyi nder toon ma en taw ko wiyete ko fulɓe jiɗodira walla nanodirani ɗo en tawata wodani mataw ɓe donani ɗum sabu so pullo benenaji salima hunde pullo muritenaji salima kam eɗen gandi on saaha nden ɗiɗo yontoji en gandani beela benen waɗi fulɓe e nden to annasara en ɓeɗe gandi tawi toon fulɓe tawi ko Nigéria ɓe garino arde yeɓe naati nde leydi Nigéria tan eɓe gadda diineji mabɓe nde fulɓe Nigéria ɓe cali nde yeɓe gartoyi gayete leydi Sénégal ni tan ɓe tawi ɓen kadi ko jaɓani wadde ɗum jiidani e haye ko neɗɗo wiyete leñol amen min dañi en jamare goto ummi habti annasara en enen ko en wona haare ni en kaptaki en ƴetaki habtade kadi jaɓani enen ko noon mbaɗen Allah waɗi en noon tigui mbaɗen ko ɗum woni famamo e mabɓe men noɓe koɓe gaddi ko gila e pine mabɓe e diine mabɓe o wona ko hawri e juɓɓudi men hayso neɗɗo eɗen jaɓano ɗum ko wi ko ma wonde tefde belde ha wawa hebde en ɗum woni beele heeɓe garñewase ndeɓe tawi hawri e jomumen en jogui gaƴe gardat hen koye belade soɓe milima en ɓe keɓa en ɓe mbawa hebde en haaɓe laamoro en haaɓe itta piine men fof ha laaɓa ɗum pour sapal ɓe mbaɗiri noon annasara en ɓe gari nde doole ɗe joguinoɗe e ko holliri nde doole ɗum gonku yaadude e ko men ko wadde en keɓani wettade mabɓe wadde nde yehi nde ha pinal maɓɓe ngal fooli enen ken daɗaɓe e pinal maɓɓe ngal en daɗaɓe e pinal maɓɓe ngal e te ngal hanti ko wonti kangal woni pinal aduniyankewal hanti ɗum woni en jaɓita e pinani joni ɗe keɓɗen atteɗen kamɓe hoddiɓe meɗen eyi koɓe hoddiɓe meɗen te kadi kamɓe ɓe kaalira ɗum kadi yen mbaddu ɗum kam yimɓe fof ne gandi ɗum en mbayrata haalde ɗum woni ko federɓe haalno ko sabu ɗi jimmi ɗum tan mi faami ndeke ko ɗum ɗo woni koye kewi ko ɓeeɗo jaɓata enen polgu men e mumen ɓe jaɓata maccugagu men e dow mumen ɗum yen gandu ɗum nde ɓe naati Fouta ɓe ji Fuutankoɓe ene caloriɓe ni tawi kadi Fuutankoɓe ene mbaɗi avancé ko wiyete ko yaarude yeeso to banggue neɗɗagal ko andude diine ko windoɓe ko andude woni pinal e juɓɓudi laamu ɓe tawi ɗum ɗon ɓe daɗani ɓeeɗo a wawa noon arde tawani ɗon danna jeyata kene wat ɗum maccuɗo sabu maccugagal ko majjude tan so tawi tan majjani a wawa ɗum wadde maccuɗo eyi ɗum ɗo noon joni ɓayde ɓe tawi ɓeeɗo ina dañiɓe on toon fannu hanti ɓe jogui ko peeje noɓe mbaɗe ɗum handade ɗum woni taarude dow ɓen wonɓe dow men ɓe juɓɓinoye ɓen ɓe mbaɗa ɓen ɓe ndendina ɓen e men ɓe lammina ɓen e dow men ala mbawɗen hen ko ɗum waɗi noon ko yoɓe kaɓe men yoɓe ceernu men o kadi ɓe mbaɗi feere kadi ɓe ceerni men ɓe mbaɗe men kinɗon kinɗoñ ɓe tekkindi en ɗon kinɗe ha wano pullo o koɓe fulɓe tato walla koɓe mbaadi ndiɗi fulɓe tigui machallah ma en gartu hen yewtere wonde no wonno hojomaji meɗen natti hewde hono kindeji ɗi alay saago kaalen hen nde wonno hande kadi ɗum jeeya ko ɓeydi serdude en enen e nder koye meɗen ko mbasitoɗa bandiraɓe kawdo no wonno hojomaji meɗen gasi haala eyyi ɗum ɗo kam to banggue kinɗe men kam en ɗum en kaali en kalti ɗum kam ko so reɗini men ko enen mbaɗi noon kono wona ɗum adduno kinɗe ɗe eyyi ko yen jangguɗe ngal men ngal yen jooɗo eɗen jewtida mbaɗen pelle pindinoje pottoje men ɓattina tan ma en paam ɗum reɗinta men
sabu wonno hanki koko haɗatnoɓe residirde ko ɗum wonno tan sababuji ha gaynako o ko gawowo jon suudu ɓiye so hurtima toon mo fewnita oɗo ko kañumne ko waylo ko tafowo so adanama joni mo ganduɗa kadi ko toroɗo ko jangguɗo guiɗe janggi kañum janggani mbaylata ɗo e hoore won gueɗe gonnoɗe toon so debbo wone wonɗo heedata o ara wasa ɗon hedde oy to wiya min wona toon goroymi min wonɓe ngal ɗon ɓuurodiral ɓayre ngal nani natta ɗen ɗon golle nani natta ma en ngartu jiitodiren enen ko mbawɗen wiide tan ko addanta en hannde kam waɗangoji ɗi ɗiɗo e yarangoji e toñagueji e bone gonɗo to leydi mali to no ummi funnague ne ara en puɗɗima yiide maale mum e nder leydi men ɗi sabu hoddimen ɓe wohen batti wadde won discours aji ena kaala yidde habde e men te kadi e ɗo rendo mango jomum wona e wuuro haala yimɓe ne poɓɓa ene jala e nder rendo mango taw kadi yimɓe ardiɓe diine hettinaɓe ɗum woni ko mbiɗen eɗen poti wadde feere ardiɓe men to diine e ardiɓe men to laamu ngu e foof yo daro ƴewto ɗum gila law eyyi saabu so wontino tan demowo e gaynako so haali ɗum yimɓe ne mbawi faam ɗum koko aada aduna o fof ko noon wayi walla afrique fof ko noon wayi kono sa ƴetti leñol a inni inde leñol ngol a wi ɓeɗo ko wuyɓe ɓeɗo ko waɗoɓe yimɓe ɓeɗo ko sohleteɓe kasoji kam ɓuuri wade eko leñol mbiɗa tawi an e hoorema e haalani leñol hongol gonɗa ko mbiɗa ko meccal ma an ka demowo wadde kaaldata koye gaynako a fotani ɗon haalde leñol ɗo woni ko kalɗen woni e wonɗo kalɗe ɗum noon yettini cari ɗum e aduna e foof wonno en jii jomum ne haala ɗum tew koye nder diwan jaajɗo koɓe dartiɓe dikkiɓe wiide so ɗimminti yimɓumen kadi ɗimmitat saabu demowo e gaynako ɗum ko guila aduna o fuɗɗi baba adam ɓiɗɗo muɗum ɗi waɗandirɓe ko demowo e gaynako honno hen goto adi mayri goɗɗo waɗi waɗe goɗɗo tigui machallah waɗi fayida ha no fewi nde wonno ma en gartu hen e yewtere wonde so Allah jaaɓi dendagal bandiraɓe wattuɓe hakkille dingiral Pulaagu calminama en calmini dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe to Mauritanie hono guure meɗen hono Dingiral wondude Calankelle Wendugum e Meltam e dendagal bandiraɓe wonɓe toon ha tengti noon e dendagal tanum Djiby Bouka walla tanum Hammady Bouka en calmini ɗum en juurima Haruna Demba ko denɗam moƴƴo mo ganduɗa on ko korsinɗo mi kaw Dono wonno hande ɗum mbi neɗɗo korsinɗoma ala ko mbawɗa yobde ɗum ɗum noon hande konngol ma tan mbaynoɗa mbartidugol ngol tan ko oɗo wutte babaɓe salitnoɓe ɓe babaɓe e ñamnoɓe hoore eywa usto sabbara bah kañum holli kañum ko baba gonga e gonga tan addi wutto waymi denɗi tinno yaafo min deƴƴiri ɗum mamin tottuno somin cayintino ko min mbaɗatno ko min min waɗan ɗum oɗo wutti ko bamo ko nota fewna few nelda gam jannuɓe ɓe yoɓe deƴƴu yoɓe ndandu kam so sabba e nanduɓe e mumɓe en ko babaɓe piir ko gonga e mabɓe ɗo joɓɓono ɗo jaɓɓiɗani jaɓɓitani ɗo tigui machallah wonde bandiraɓe aadi biladi sawade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e yewtere dingiral Pulaagu ko ñande wonde so guena ñaawi